Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko tindi e taali e haala Pular o, haray hewtiiɗo hannde kadi waɗugol ɗo taalol. Ngol taalol ɗo non ko hakkunde sukaaɓe ɗiɗo, neene gootooɓe, baaba gootooɓe. Ɓee sukaaɓe ɗo non ko hoɗnooɓe ko e ndee saare wi'eteende Ɓaara Sooya, ko e nden saare ɗon ɓe jeyanoo. Ɓee ɗiɗo ko ɓe neene gooto, ko ɓe baaba gooto. Oya suka hino innee Yaasin, oya hino innee Aadama. Ko Aadama woni kotiraawo on, ko Yaasin woni miññiraawo makko on. Mawɓe maɓɓe ɓen non yaawno feƴƴinde, hari ko ɓe fayɓe. Ko kamɓe ɗiɗo tun lutti e nder ɓeynguure maɓɓe nden, si wonaa kawtal maɓɓe ngal kadi. Kamɓe ɗiɗo non hiɓe weldi, hiɓe yurmondiri moƴƴa. Aadama hino yiɗi Yaasin moƴƴa, miñan makko. Hari non Yaasin ko paykun fiddukun, paykun waasukun needi seeɗa. Ɗun fow haɗaali himo yiɗi kotoo makko, Aadama. Hiɓe wuuri ngurndan moƴƴan ko saare maɓɓe ɗon. Ñande goo Yaasin yalti yehi e hoɗo wongo takko maɓɓe ɗon. Ko hoɗo ton o yi'i ton jiwo labaaɗo, on jiwo hino innee Hulaymatu. Ɓaa Yaasin yi'ii mo, Yaasin yiɗi mo, faalaa mo haalande, inna hino faalaa mo jombude. O inni yo yahu o haalana mo. O yehi o tawi Hulaymatu, o hiwri Hulaymatu. O inni o yi'ii mo ɗoo, o tawi himo labaa, himo foti, fii makko welii mo, himo faalaa mo jombude dewgal sunna e farilla. On tuma Hulaymatu jaabii, kanko fewndo ɗoo o wonaa peree fii jombegol. On tuma Yaasin insisti, inni yo accu rek o jomba mo, parce que himo yiɗi mo, o dankoto mo kadi. On tuma Hulaymatu inni Yaasin, habbo mi laaɓana ma, mi yiɗaa yaa jombam. On tuma Hulaymatu salii ko Yaasin lanndii mo kon. Ɗun fow waɗaali Yaasin tertii Hulaymatu. Yaasin hino jokki Hulaymatu bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Fii Hulaymatu inni yiɗaa ko o jombata mo kon, ɗun waɗaali haa Yaasin tertii mo. E nder ɗen balɗe ɗon, koɗooli wonɗi takko ɗon ɗin fow haldi fotti waɗugol hirde kudugol ama, comme festival. Organisation on hawriti ko ko saare Hulaymatu en waɗata. Tawi non Aadama, kotiraawo Yaasin on, hino tawaa e ɓen toɗɗaaɓe wondema hiɓe haani kudude ko hirde festival. Ɓaa ɓe hewtii fuɗɗaama fijeede, fijaa haa orgi. Nder jiwɓe amayɓe ɓen, Hulaymatu tawi hino tawaa e maɓɓe. E nder mun Hulaymatu yi'i kotiraawo Yaasin on, kono o anndaa ko kotoo makko, fii on ɗon weli mo moƴƴa. E nder mun o ami haa o hewti takko kotiraawo Yaasin on, Aadama. Inni Aadama, min hiɗa welammi. Mi ndaarii ɓee sukaaɓe on ɓe ɗoo ɓen fow, mi tawi ko an waalani lan e ɓernde. Hulaymatu inni yo ɓe arutu ko ɓe woni kudude kon, yo fow jento, no woodi ko o haalata. Fow jenti, Hulaymatu inni oo suka ɗoo mi yi'ii mo, fii makko welii lan. Miɗo faalaa yo jomban dewgal sunna e farilla. On tuma fow kellani ɓe. E nder mun non ɓaa organisation on gasii few, haa fow hooti, wonaali balɗe tun, Aadama annditi de jiwo hino innunoo hino faalaa mo. On tuma Aadama woni e fii toroyagol mo. O immini mawɓe makko ɓen. Wonɓe mawɓe makko ɓen jooni ko hoɗo ɗon. Ɓaa mawɓe makko ɓen feƴƴini fii yo yahu toranoyoo mo. Ɓaa Yaasin e Aadama jooɗodii, Aadama haalani Yaasin hino faalaa jombude. Ɓaa Yaasin anndi kotoo makko hino jombude, Yaasin weltii moƴƴa, kono o anndaa ko hombo kotoo makko woni jombude. Ɓaa non Yaasin anndi ko honno wa'oyta. Ɓaa non Yaasin anndi kotoo makko ko Hulaymatu faalaa jomboyde, Yaasin seytini moƴƴa. Kono non Yaasin haalanaali kotoo makko, hari o yehiino o lanndike fii on ɗon jiwo, kono jiwo on salanike mo. Yaasin haalanaali ɗun kotoo makko. Ɓaa ɓeya yehi toroyike, ɓeya tolni, peera on saataa, peera on laatii. Ɓaa peera on feƴƴii, woni balɗe seeɗa, musiɓɓe Hulaymatu ɓen addi mo ka moodi makko, Aadama. E nder mun non, Aadama e Hulaymatu ɓe wondi e ngal dewgal. Dewgal ngal hino foti, hino weli, hiɓe weldi. Saare nden fow watti haalde fii dewgal maɓɓe ngal. Mo kala hino yeloo sifa ngal ɗon dewgal. Gila non Yaasin anndi laatike haa jomba naati, gila ɗun Yaasin hino monanii Hulaymatu. O ɓuttinanaa Hulaymatu, o accataa mo e jam. Si Hulaymatu woppi, Yaasin inna laaɓaali. Si Hulaymatu defi, Yaasin inna welaa. Kono Hulaymatu haajaaka ko Yaasin haalata ɗun kon, kanko himo jogitii tun ko miññiraawo moodi makko. Haray o fijay woni wa jooni. O haajaaka ko Yaasin woni haalde kon haalaaji mettuɗi. Ɗun non tawi alaa welde Yaasin, Sabu ko Hulaymatu woni alaa tewtaade mo kon haa ɓe haɓa. On tuma Yaasin anniyii yahugol ka kotoo makko fii waddindirgol Hulaymatu e kotoo makko. Tawi non Aadama hino yiɗi Hulaymatu moƴƴa, hino respekti mo buy. Ko ɗun waɗi Aadama hoolaaki ko miñan makko Yaasin woni haalude kon e telen senngo ɓeyngu makko. On tuma non Yaasin ɓurti monaade, Yaasin ɓurti monanaade Hulaymatu, ɓuri ko o monaninoo mo kon. On tuma Yaasin inni sansay jooni palan. O ndaaray feere goo. On tuma Yaasin formi koforru fii bonnugol innde Hulaymatu, bonna dewgal makko ngal. Ɓaa o lanndino mo, o salii. On tuma ɓaa o formii ɗun ɗon, o yehi ko goreejo makko wi'eteeɗo Lamaraana on, jeyaaɗo ka saare maɓɓe ɗon. On tuma o haalani mo ko o faalaa kon. O inni non ko an tun mi mari ɗoo goreejo, miɗo faalaa yaa wallan. Yandi watta janfo lan. Kala ko mi yamin maa waɗanan. Wallito lan le. Min kadi kala ko faaloyaɗaa on tuma, sa landike lan, mi waɗante. On tuma Lamaraana inni jaɓi, ɓe haaldi ɓe fotti. Yaasin acci haa kotiraawo makko on yalti, yehi golle. On tuma Yaasin neli goree makko yo yahu o haalana Hulaymatu himo nawni moƴƴa, yo Hulaymatu ar. On tuma Lamaraana yehi noddoyi Hulaymatu. Hulaymatu acciti kala ko jokkunoo kon yehi, yehi ndaaroygol Yaasin. Ɓaa Hulaymatu arii ndaarugol Yaasin, tawi Hulaymatu anndaa ko koforru ɓe formani mo fii janfagol mo, fii bonnangol mo dewgal makko ngal. Ɓaa ɓe hewti, tun Yaasin pooci Lamaraana, goree makko. On tuma Lamaraana dogi yalti ka suudu, dogi noddoyi yimɓe ɓen yo ar ndaara Yaasin e Hulaymatu. O nangidii ɓe. Tawi Yaasin hino wullinkinoo, nodda Hulaymatu yo ar walla mo, himo tampi, yo Hulaymatu wallu mo. Hulaymatu hino ɓattii mo, hino yurmaa mo moƴƴa, hino ndaara si ɓanndu ndun wulaa, hino lanndoo ko honɗun waɗi mo, yurmini mo moƴƴa. Kanko mo tanƴinii tun, oya nawnu ko goonga. Woni seeɗa tun yimɓe ɓen fuɗɗii arde. Ɓaa Yaasin nanii hito yimɓe ɓen, tun Yaasin hawtii, o ƴetti Hulaymatu o bugii mo ko danki, o dogi o yalti, himo aaninkinii. Wa'i wa si hara himo aani, himo maapii, wa'i wa si hara no woodi ko o huli ko nder suudu, maa hara o fuuti Hulaymatu. On tuma tun Hulaymatu kadi jippii ka danki, dogi hino yaltude, annda ko honɗun yaltini Yaasin, ko honɗun dogini Yaasin. Ɓaa o yalti, o fondi e yimɓe saare ɓen fow hino hunnditi ngeru maɓɓe ngun. On tuma Hulaymatu ŋalɗi, hino miijoo ko honɗun waɗi, ko honɗun addi ɓee ɗoo fow. E nder mun non, tawi Aadama yiltitike hino artude ko galle, hari no woodi ko o yejjiti. On tuma ɓaa Aadama hewti, o hayni yimɓe hino heewi tew ko galle maɓɓe ɗon. O miijii ko honɗun waɗi ɗoo? Ko miñan makko hara nawni? Kaa ko ɓeyngu makko nawni? O accaano oo jamaa ɗoo fow. Ko honɗun waɗi? On tuma tun Yaasin ari ko tumbere jamaa, inni accee hakke. Yaasin fuɗɗii fillitaade. Yaasin inni Hulaymatu, oo ɗoo joŋi o jommbaa ɗoo, himo tampinimmi. Ñannde woo Hulaymatu, o accay haa kotoo an yalta, o noddammi yo mi ar mi walla mo. Maa ɗun o ara o tawa lan ko nder suudu ɗoo, fii forsugol lan, fii yo men yiidu. Kono non min mi haalanii mo ko o ɓeyngu kotoo an. Mi yiɗaa mo waddindirde e kotoo. Mi jaɓaali men yiida, men meeɗaa yiidude. Sabu non hilan respecti kotoo, hilan teddini kotoo. Mi yiɗaa haalangol kotoo haa o seytina. Hannde non, ko onon ari yi'ani hoore mon. Min mi yiɗaa bonugol dewgal kotoo an ngal. Mi muññike non haa mi ronki. Mi etike, mi waɗii kala ko mi waawi kon, mi jeejii mo. Kono Hulaymatu jaɓaali. O yi'i koforru ko Yaasin faalanaa Hulaymatu kon. On tuma o inni, mi faalaaka won waddude e makko, sabu ko o ɓeyngu kotoo an, neene gooto, baaba gooto. E menen famii on fow, ko menen ɗoo tun heddii. Si mi waɗii ɗun ɗoo, haray mi waɗii ko haanaa. Tun jamaa on fow nunni. Inni Yaasin ko neɗɗo kelɗuɗo. Yaasin ko neɗɗo feewuɗo. On tuma tun Lamaraana kan kadi o jaabii. O inni goree an Yaasin hino tampi ɗoo. Ñannde woo o haalnay lan oo problème ɓeyngu kotoo makko. Min kadi mi ari mi haalnii mo haa mi ronki. On tuma tun jamaa on ɓurti hoolaade. On tuma jamaa on fow hoolii Yaasin e Lamaraana ko ɓe haali kon. On tuma Hulaymatu wulli. O wulli monee. O fuɗɗii haalande yimɓe ɓen, hay si o faalaama haalude, jamaa on accataa o haala. Ɓe hettotaako mo. Tawi non fewndo on tuma ko saare maɓɓe ɗon. Kala debbo fijoowo ka saare maɓɓe ɗon, maa gorko, hiɓe haldi ɓe fotti yo on tigi ware. Tawi Aadama arii tawi ɗon yewtere nden, o nanii fow. Aadama kadi waawaali haalde hay e fus. Himo ŋalɗi darii. Jooni o anndaa hay ko o haalata. Himo ŋalɗi, himo ŋalɗi ko honno Hulaymatu waawiri waɗde ɗum ɗoo. On tuma Aadama inni, min mi ŋalɗi. Ɗum ɗoo, miñan am ɓooyi haalde ɗum ɗoo. Kono non hari mi hoolaaki mo. Si a ndaarii video on haa fewndike ɗoo, haray lan toro ma yaa abono, layka video on. Ko ɗum non ɓeydatan mi courage fii yo mi waɗan en histoireji goo fotuɗi, partagana woɓɓe goo kadi. Jooni ɓaa fow arii tawaama ɗum ɗoo. Jooni non o hoolike haa o fuɗɗii hutaade Hulaymatu. Saare nden fow hoolii Yaasin e goree makko. On tuma ɓe fow ɓe haldi jooni yo ɓe nanngu Hulaymatu, ɓe naɓa mo ko lanɗo on, lanɗo on ñaawa mo. On tuma ɓe nanngi Hulaymatu, hiɓe pooɗondira mo, hiɓe haala mo haalaaji kaanuɗi, hiɓe yenna mo. Himo faalaa haalude, kono hay e gooto jaɓaali hettagol mo. Hiɓe pooɗa mo fii naɓugol mo ko lanɗo on. Ɓaa ɓe hewtii ko lanɗo on, ɓe fillitii ko Yaasin e Lamaraana haalani ɓe kon. Ɓe fillitii ɗum yeeso lanɗo on. Ɓaa ɓe gaynii fillitaade, on tuma lanɗo on inni ko yo Hulaymatu ware, yo naɓe ko waritirde, ɓe wara mo ton. On tuma tawi Hulaymatu hino faalaa haalude, kono saa'i nde o faalaa haalude woo, hay e gooto hettotaako mo. Saa'i nde o faalaa innude ɓe tooñay lewni, min ko ɗum ɗoo ɓe noddirnoo lan, ɓe inna yo jento, o lanndaaka. Ko non ɓe gerdi e Hulaymatu. On tuma Hulaymatu hino faalaa haalude fii yeddugol ko Yaasin e Lamaraana feni e hoore makko kon, kono hay gooto alaa hettaade mo. On tuma ɓe nanngi mo, ɓe haɓɓi mo fii naɓugol mo waroya mo. Hulaymatu hino wulla, hino nodda moodi makko fii haalangol mo wonaa goonga, Yaasin e Lamaraana ɓe fenay woni e hoore makko. Kono moodi makko alaa hettaade mo, hiɓe piya mo, hiɓe yenna. Yehi haa Hulaymatu anndi jooni laawike fii jooni yo ɓe jento mo. On tuma Hulaymatu ɓanti hoore, inni si on warii lan e hoore tooñe, haray on waynondirii e ɓuttu ka mon ɗoo. Kala jiwo jibinaaɗo ka saare mon ɗoo, o jombetaake. On tuma o ndaari Yaasin. O inni, an non, an non Yaasin, a meeɗataa jombude. Wonaa ko fii jombugol lan waɗi haa waɗɗaa lan ɗum ɗoo? An e debbo ko aduna. An kadi a waynondirii e ɓuttu. An kadi ko a wareteeɗo, surree hara a maayaali. Hay e gooto waɗataa ma ɗum si wonaa jananɓe. On tuma Yaasin huli, ninsi ko honɗum waɗani ɗum. Aani, aani ko fii honɗum waɗani ɗum Hulaymatu. Kono tawi laawike, moggo Hulaymatu lannii mayde, ko non ɓe wariri Hulaymatu. E hoore fenaande Yaasin e Lamaraana goree makko. On tuma fow hooti ko saare. Woni balɗe seeɗa tun, kaaweeji fuɗɗii waɗde ko saare maɓɓe. Kaaweeji ɗi ɓe meeɗaa yi'ude ko saare maɓɓe tun. Ndiyan acci arde ko saare maɓɓe. Jiwɓe ɓen foppu sonti, hay gooto alaaka jombeede jooni. Kala toraaɗo haa peera on saataa woo, peera on firtoo. Hay e gooto anndataa ko honɗum firtata peera on. Ɓe wayrayno tun hiɓe fii humugol dewgal, wona seeɗa tawa hay gooto anndaa ko honɗum accintini ɓe. Ko non ɓe fuɗɗori yiirude ko Hulaymatu haalannoo ɓe kon par gootun gootun. Yaasin kadi fuɗɗii fottude e sonjaaji e tampereeji. Kala ko Yaasin marnoo, ɗum fow perdi haa laaɓi. Tawi hay fus o jogitaaki jooni. Kamɓe wonnooɓe e jam. Aadama kadi haa jooni himo hoolii ko miñan makko haalani mo kon. Himo miijoo fii Hulaymatu. Ɗum wontani mo annde, ɗum kadi wontani mo sonjaa. Tawi jooni kara hango ɗaanota so waalike. Ɓaa wonii ɗon non lebbi, o inni jooni habboyaa o jomboya goɗɗo goo fii yo waawu yejjutude Hulaymatu ko ɓernde makko, sabu hari himo yiɗi Hulaymatu. Kono ko Hulaymatu waɗɗoo kon, ko o haalanaa kon, hino ŋalɗini mo. Jooni o yahu o jomboya jiwo goo e saare goo. Ɓaa o yehi o jomboyi on jiwo, ɓe wondi haa ɓe heɓidi ɓiɗɗo debbo. Ɓe inni ɓiɗɗo debbo on Jaareewu. Tawi non himo hulani on ɓiɗɗo makko moƴƴa fii wata heɓu mo ko jiwɓe saare ɓen heɓi kon, wonugol ɗon haa nawya hara jombaaka. Ko non saare nden fow wuuriri tampereeji e sonjaaji, annde e anngal jam, anngal ndiyan. On tuma woni lebbi seeɗa tun, Lamaraana goonginnooɗo Yaasin on, kanko kadi o waali o nawni. Kala nde o waali o ɗaani, o hoyɗa Hulaymatu. Si o hoyɗii Hulaymatu, hala Hulaymatu hino inna mo, si a haalanaali jamaa on, an e Yaasin ko waɗɗon lan kon, mi warete. E ndee nawnaare maa ɗoo, a luttay e mayre. Sa waawii, yahu haalanoyaa yimɓe ɓen, maa yaha haalana Yaasin, yahon on fow haalanon ɓe, si wonaa ɗum mi warete. On tuma Lamaraana huli, aani moƴƴa. O yehi o haalanoyi Yaasin, o inni goree, yehen haalanoyen jamaa on. Kala ko ɓe waawata en waɗde, yo ɓe waɗu en. On tuma Yaasin inni sali, haalataa ɗum. Ko mayde ɓurani mo haalugol ko kanko e goree makko woni sabu yo Hulaymatu ware. On tuma Lamaraana inni, kanko dey, kanko o haalay. On tuma Lamaraana inni goree, min dey mi haalanay jamaa on ko enen ɗiɗo wari mo. Sabu non ndee nawnaare ɗoo, nawnaare an nde tampinii lan. Mi huli, min mi haaloyay. On tuma o yehi o noddoyi yimɓe buy, o inni yo jamaa on yahu ɗowta mo ko lanɗo on, hino woodi ko o haalata, hino woodi ko feƴƴi ko saare maɓɓe ton, ko waɗi haa ɗin tampereeji ɗon hino heɓude ɓe, jiwɓe maɓɓe ɓen alaa ka jombeede, kanko himo anndi ko honɗun waɗi. Yo jamaa on fow yahu fottoya ko lanɗo on ton, o haala ɗun ɗon yeeso jamaa on fow. On tuma ɓe mooɓondiri ɓe ari ko lanɗo on, o haalani lanɗo on ko honno feƴƴiri. On tuma lanɗo on inni, noddanee lan Yaasin e kotoo makko Aadama, ɓe ara ɗoo, mi lanndoo ɓe si tawii ko non feƴƴiri. On tuma ɓe immini goɗɗo o yahani ɓe. Ɓaa Yaasin e Aadama, kotoo makko ɓe arii, lanɗo on noddi ñaawayɓe yo ar, ɓen kadi ari darii. Ɓaa non lanɗo on lanndike ɓe, haalii ko Lamaraana haali ɗon kon, ɓaa non Aadama humpitike miñan makko Yaasin, ko kanko e Lamaraana haldi fotti fii yo ɓe waru ɓeyngu makko, on tuma o ŋalɗi. O inni, ko honno miñan an waawata lan waɗirde ɗun ɗoo? Menen ɗiɗo tun, neene gootooɓe, baaba gootooɓe, famii amen on fow ko menen tun heddi. Ko honno Yaasin waawi waɗirde ɗun ɗoo? On tuma o manani Yaasin moƴƴa, kono alaa ko o waawi ko yeeso lanɗo on wonaa. On tuma lanɗo on inni, ñaawee Yaasin e Lamaraana, wano no ñaawirnoɗon non Hulaymatu. Tawi kotoo makko no jooɗii. On tuma Aadama yurmaa ɗon kisan Yaasin. O inni lanɗo on, miɗo toroo on yo yaafo mo. Raɗoɗon mo, o yalto ko saare men ɗoo, kono wata o waru mo. Mi jeejii on, jaɓanee lan ɗun ɗon. On tuma lanɗo on inni yaafike Yaasin, kanko e Lamaraana. Kono non yo ɓe yaltu ko saare ɗon. On tuma lanɗo on inni, yokke waregol ngol, yo ɓe piyu Yaasin e Lamaraana, ɓe yaltina ɓe ko saare. Si ɓe tippitii teppere maɓɓe ko saare ɗon, ɓe waray ɓe. On tuma ɓe nangi Yaasin e Lamaraana, ɓe piyi ɓe, ɓe daasi ɓe, ɓe yaltini ɓe ko saare, kamɓe ɗiɗo fow. Yaasin e Lamaraana hino jokkondiri, hino yaha. Yehi haa ɓe woɗɗoyi. Nawnaare Lamaraana nden iiritii. O giilaa, o tuuti, ɓanndu ndun fow maayi mos, koyɗe ɗen ronki kof. On tuma nawnaare nden nde tampini mo moƴƴa. E hino ɓe alaa ɗon lekki, ɓe alaa ko ɓe ñawndira mo. Lamaraana lettii ɗon, tampi, ɓe iwii ko saare, ɓe innaama wata ɓe yiltito ton, ɓe hewtoyaali saare. Ko non Lamaraana lettii haa maayi, heddii Yaasin tun ka buruure e wulaa. On tuma Yaasin ɓurti hulde, on tuma o ɓurti maapaade, on tuma o kontini laawol makko ngol, himo yaha. O yehi haa o hewti ɗon e saare. Nden saare ɗon non, o anndaaka ɗon, ɓe anndaa mo. Yimɓe saare nden, ɓaa ɓe yi'ii Yaasin, ɓe huli mo, hiɓe doga mo. Tawi o anndaa, tawi o nanndaa e maɓɓe. Himo ŋalɗi ko honɗun ɓe woni mo dogande. Ko non o woniri ko saare ɗon, hay e gooto hoolaaki mo. O yaha o toroyoo ñaametee, ɓe fow ɓe saloo okkorde mo, ɓe raɗoo mo, ɓe inna ɓe anndaa mo kanko. E hino le ɓe suusataa mo. Tawi jooni, si yehi haa o weelaama, ko ko mbaleetiiji o yahata o ñaamoya, ko pupelji, ko ton o yahata o hoccoya ko o ñaama. Ko non o gerdi haa fow jogitori mo feetuɗo, haa ɓe fow ɓe inni ko ko hulɗen oo ɗoo, jaka oo ko feetuɗo nii. Ko non o woniri, tawi himo weelaa, himo tuuni, himo kaani, sabu o heɓaali ko o wona, o heɓaali ko o waala. Hay gooto suustaa mo jonude golle, hay e gooto suustaa mo okkorde ñaametee. Tawi o sansike, o hulɓinike. On tuma ñande goo himo waalii, himo ɗaanii. Himo hoyɗa ruuhu Hulaymatu on hino arani mo. On tuma o huli, o maapii. Ɓaa Hulaymatu ari, o inni Hulaymatu, accanan, yaafo lan. Wata tewto lan ko mi waɗnoo maa kon, an yaafo lan. On tuma Hulaymatu inni, si mi accante, ko e hoore sarti. A yahay ko yenaande an, ko mi surraa ɗon, nokkaa leydi wondi dow ndin, naɓaa e hoore fello ɓurngo toowude, ibbaa leydi ndin ton. On tuma mi accante. On tuma Yaasin inni, ɗun ɗon doy mi waawataa waɗde ɗun ɗon. Sabu ɓe innii lan, mi yiltitike ko saare men ton, ɓe waray lan. Ko ɗun hanno ɓe warammi. On tuma Hulaymatu inni, awa dow ko ɗun ɗoo watta si mi accante. Si naa ɗun, mi accantaa ma. Ɗun seeɗa tun Hulaymatu muti kadi. On tuma Yaasin aani, maapii. O inni jooni, yo o waɗu ko Hulaymatu inni mo kon. Sabu ɗan ngurndan ɗan o woni wuurude ɗoo, e ngol kulol ngol o woni e mun ɗoo, hino satti. Hay gooto suustaa mo, hay gooto yiɗaa mo. On tuma o fokkiti waɗoygol ko Hulaymatu inni mo kon. On tuma o yehi o ƴetti kaalaare, o taari ko yeeso makko. Fii so o hewtoyi ko maɓɓe to, wata gooto anndutu mo ka saare maɓɓe ton. Ɓaa o hewti, hay gooto annditaano mo. Woɓɓe saa hino sikkude ko neɗɗo feetuɗo, sabu ko o tuuni kon, e ko o horii kon, e ko o kaalii kon. On tuma o yehi fii nokkoygol leydi ndin ko Hulaymatu surraa ɗon. Ɓaa o nokkii leydi ndin, o fokkiti yahugol ɗaɓɓitoya fello ngon. Himo lanndoo ko honto fello ɓurngo toowude ngon ko saare ɗoo, ko honto ngo woniri. Ɓe inni mo yahugol ton, e ngon fello ɓurngo toowude. Si tawii ko teppere wonɗaa waɗde, a seppay ɗon balɗe jeɗɗi si hewtoyaa. On tuma o inni naa fus. O fokkiti yahugol ko fello ton, fii hibboygol ton leydi ndi Hulaymatu inni mo ndin, yo hibboy ko hoore fello. Yaasin seppi balɗe jeego. Tawi o tampii, o ronki, o inni jooni yo ɓaaro ɗon e lekki, o fowtoo, sabu o seppii haa o ronki. Ɓaa o waalike, woni seeɗa tun, o nani hito yimɓe hino doga ara hedde ko o woniri ɗon. Hiɓe jokki goɗɗo. Tun Yaasin haynii on mo ɓe jokki ɗon, o selii ko laawol, o ukkorii ko buruure. On tuma ɓee wonnooɓe jokkude, ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe ronki, ɓe yi'aali mo. Woni seeɗa tun, paykun haynii Yaasin. Inni, "Hee, aree ga, aree ga, oo mo wonoɗen jokkude, hino mo ɗaa ko o fowti. Enen en dogii haa en ronki, en ari hiɗen ɗaɓɓutude mo. Kanko himo waalii ɗaa, himo fowti. Ɗaa mo wonɗen ɗaɓɓutude on." Ɓe ari ɓe nangi Yaasin. Yaasin aani. O anndaa on mo ɓe woni jokkude ɗon, on ko honɗun waɗi. On tuma ɓe naɓi mo. Hiɓe vippontira mo, hiɓe yenna mo, hiɓe piya mo. Ɓe naɓi mo haa ko lanɗo maɓɓe on. Lanɗo on inni, "Yehee, sokon mo, sokee mo balɗe tati, si o ñaawee." On tuma ɓe ƴetti Yaasin, ɓe naɓi, ɓe sokoyi mo. Ko ñalaande tammere, lanɗo on noddi yo ɓe yaltin mo. Ɓe yaltini mo. Lanɗo on inni yo ɓe yahu ɓe waroya mo. On tuma ɓe nangi Yaasin, ɓe naɓi mo, hiɓe yenna mo, hiɓe piya mo, hiɓe inna o wattataa, alaa ko ɓe alaa waɗde mo. Ɓe inni yo ɓe naɓu mo ko waretee, ɓe naɓetee ɗon. On tuma tawi Yaasin hino wulla, hino inna, "Ko honɗun mi waɗi? Ko honɗun? Min mi anndaa ko honɗun nangirɗon lan." Tun o nani goɗɗo hino inna ɗon, "Wata on yurme warɗo ɓiɗɗo lanɗo men on de. Wata gooto yurme mo. Kala yurmaaɗo mo woo, mi wattoray mo e mu'un. Wata gooto yurme warɗo ɓiɗɗo lanɗo men on. Hay e gooto wata yurme mo." Ko on tuma non Yaasin anndi ko oo mo o hayninoo hiɓe jokka, o dogi haa o seli ko laawol, o anndi ko on ɗon wari ɓiɗɗo lanɗo maɓɓe on. Ko ɗun waɗi haa ɓe sikki mo ko kanko, ɓe ari ɓe tawi mo ko waali ɗon, ɓe nangi mo. O anndaa hay fus ko honɗun ɓe nangiri mo. On tuma ɓe piyi Yaasin, ɓe letti mo. Hay si tawi o faalaama haalde, ɓe inna, "Uddo, min lanndaaki ma. Alaa hay fus ko haalaa ɗoo." E hoore wonaa Yaasin wari ɓiɗɗo lanɗo maɓɓe on. Ɓe letti mo. Kala ko ɓe anndi hino lettiree goɗɗo, ɓe lettiri ɗun Yaasin. E hoore hino wonaa Yaasin wari ɓiɗɗo lanɗo maɓɓe on. Ɓe letti mo ɗon haa o maayi. Ko non ɓe yoɓitiri Yaasin ko o ñawlinirnoo kon. On tuma woni balɗe, tawi Aadama kanko kadi himo waalii, himo ɗaanii. Hulaymatu yahani Aadama, kotiraawo Yaasin on kadi. Ɓaa Aadama yi'ii Hulaymatu, o huli, o aani. O torii mo yo yaafo mo. Hari o anndaa ko miñan makko organisi ɗun fow, kanko e goree makko. Hulaymatu inni, "Aadama, mi yaafike ma. Sabu non a anndaa ko e hoore fenaande Yaasin e Lamaraana organisi haa feni, waawɗon lan warde. Miɗo anndi ella on naa e mu'un. Yaasin e Lamaraana fenii haa o warii lan. Onon kadi on anndaa. Sabu nde anndunoɗon, on ɗaɓɓuno no ɓe wariree, maa ɓe iwa ko saare mon ɗoo. Mi yaafanike ma." On tuma tun Aadama inni, "Menen non joŋi mayɗaa, haalanɗaa min, min heɓay sonjaaji e tampereeji e hokkereeji, min heɓataa ndiyan. Jiwɓe amen ɓen fow sontay, hay e gooto jombetaake. Joŋi ɗun miɗen yi'ude ɗun dongal e wakkande. Min kadi hilan jombunoo jiwo ɓaa a feƴƴini, on heɓanii lan boobo jiwo. Alaa non ko ɓuri lan maapinde, si wonaa kanko kadi miɗo huli wata o wa'u wa jiwɓe saare nden ɓen ɗoo. Hara o wonay ɗoo haa o nawya, hara o jombaaka." On tuma Hulaymatu inni, "Yimɓe saare nden ɓen fow mi yaafanike ɓe. Ɓaa tooñunooɓe lan ɓen fow tooñii lan, mi yaafanike ɓe. Ndiyan aranay on jooni, jiwo kala jibinaaɗo njanɗi, o jombete, hara peera on firtotaako. Sonja e tampere fow iway ko saare mon ɗoo." On tuma saare nden fuɗɗii heɓutude jam, fuɗɗii heɓude ɓuttu, ndiyan fuɗɗii arde, jiwɓe ɓen fow wattaa jombeede. Saare nden fow wonti no wonirnoo non. Jooni non e ngol taalol ɗoo, honɗun janngeten e ngol taalol ɗoo? Haray aranun ɗun, fii goɗɗo hino wi'i yiɗaa ma, taa haɓɓito a ittoto mo monee. Ko ɗun ɓe inni sawru gaño juutintaake. Ko ɗun waɗi Yaasin juutini sawru gaño, o hawri e kotoo makko, o hawri e goree makko. Si a juutinii sawru gaño, a hawroya e giɗo. Ko ittagol monee fawi Yaasin ɗii problemji ɗoo fow. Ɗimmun ɗun, wata hoolo goɗɗo haa feƴƴita keerol. Sabu ko hoolagol goɗɗo haa ɓurta waɗi haa saare nden fow hoolii Lamaraana e Yaasin, ɓe salii heɗitaade Hulaymatu o haala kanko kadi. Ɓe jentaaki mo haa ɓe wari mo e hoore tooñe. Wata goɗɗo hoolo goɗɗo haa feƴƴita. Tammun ɗun, neɗɗo kala ko o ñawliniri, ko ɗun Alla yoɓitata mo. Kala ko ñawlinirɗaa, ko ɗun yoɓiteteɗaa. Ko ɗun waɗi haa Yaasin e Lamaraana, mo kala maayi ko buruure. Yaasin yoɓitaama ko o wannoo Hulaymatu kon, Lamaraana maayi ko buruure. Haray taalol men ngol hannde ko ɗoo ngol woni haaɗude. Si tawii sugu ɗii taali ɗoo hino welo ma, ilan toro ma yaa abono, layka video on, ko ɗun watta haa kala video mo men naadi, a tawete attiiɓe henndaade mo on. Haray on jaaraama e laawol go'o.